weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa daariyankoɓe a yaw weltare tv kame pedde heblo sukaɓe afrique takko san yoni to likisayba gorgol kay dimbe joro wolumnere wolumatar kono waktu yoni ha toon to nere ballango yonti kabaruji ɗemgal pular ñalamo ko dewo bir ma alerte nogas e nayyi lewru 6 janvier hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ina jeeya e gardidi kabaruji men e nder leydi Mauritanie fodde nogas e joyi foyre tawi ko sumaranoɓe toon to diwan to wiyete madan tawate koye diwan Adarar ɓe keeɓi balle ummorade e laamu leydi Mauritanie to leydi Sénégal ko fate dafu Covid-19 e ñalawma hande o ko fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeetata woni yitaɓe hesɓe ina gondi e rafi Covid-19 to leydi Mali jaadaten koye bandi men debbo Fatimata Ba ma en jaa ha toon to leydi Tchad kame Gabon ha toon to leydi Côte d'Ivoire kabaruji men joolam jaɓeri leydi Portugal France e Royaume-Uni kame dowlaji dentuɗi leydi Sine ma en jaadu e musidɗo men Ghali Abouba bisimilla mon e kettogol sondirtani joni joni piren pacciren. ceerno jibisi gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno jibisi safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno jibisi ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno jibisi ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno jibisi ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno jibisi ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno jibisi taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno jibisi omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando fade ceerno jibisi kettode kabaruji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettore ñaganade on Allah jaame cellal kisal min jetti on tumande cuɓiɗon a yaw weltare tv gam kumpital kabaruji ɗemgal pular e nder leydi Mauritanie gadoroɗen ko fati cellal hono no holliri jagorɗo cellal gendi ndi tawi koko fati e gonka dafu Covid-19 e ñalawma hanki o e nder leydi Mauritanie yimɓe tato e nder ɓe cellano ɓe ɓen mbasi pitali mumen capanɗe jeetato e nder ɓe cellano kefti cellal mumen capanɗe tato e
jeeyo ko ɓen goni yitaɓe hesɓe hankino gondi e ndafa covid-19 taw hen yimɓe tato itti rafi o koto banggue jotodiral woni jotodirɓe e yimɓe wondunoɓe rafi o capanɗe tato e ɗiɗo ɓen ɗon keeɓi rafi o koto banggue rendo woni raɓaɓe kay tawi hay goto anda hol dabɗo ɗumen kanko on ɗon directeur o ɓeydi hen oɗo saaha joni leydi Mauritanie ina jogui nogas e jeetato tawi ɓen ɗon e oɗo saaha ko tampuɓe ko ma ballite to banggue foofango dudal guindiwal ko fati jayndiyankagal kam e ɗum ɗon ko wiyete magistrat en kamɓe ne ɓe jubbini ñalawma hanki o aset e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo tawi ko ñalgu ko fati e pédagogique ɗum ɗon noon ko fati e ɗemɗe guindiji ɗe beele kay wawde oɗo saaha joni hollirde sembe majje kono kadi wawde heblude hen ɓen ɗon beele wawde jogade humpitoji towɗi e nder ɗen ɗon ɗemɗe guindiji ina hen pular soninke kam e ɗemgal biyetegal wolof to on ɗon directeur cabinet wali mo diwan biyeteɗo Adarar biyeteɗo Sidi Ahmed Wuldu Mahamoudou Lamine e yadude on ɗon hakem toon to wiyete AGJEPT ɓe mbawi nawde ɗen ɗon balle de ko faade ɗin ɗon ɓesguji toon to wiyete may ret tawate ko toon to commune biyeteɗo Maden ɗon noon ko caggal kay nde cumuji musɗi garno toon ha fodde 25 galle mbawi sumde hen ina hen ni to banggue ɗen ɗon guese tawi kay ko guese tamaroje koye nder hen tan ɓe mbawi oɗo saaha joni wawde nawde toon ɗen ɗon balle beele wawde fabade ɗin ɗon ɓesguji e tampunoɗi no fewi ma kay ɓurɓe memede e nder ɗin ɗon cumuji tawi kay kala koɓe joguino to banggue guura hani e to banggue bettanteje ɗum ɗon kala de wawino sumde hen e nder he tan ɓe mbawi nawande ɓen maaro sukara nebam hani to banggue ɗum ɗon ko wiyete macroune kam e to banggue mbajjuji ene wonde kadi leece nder hen kanko on ɗon cukko wali o holliri tan ko oɗo saaha joni ɗum ɗon ko beele wawde kay oɗo saaha wawde arde kadi rendude ɓen ɗon nden ɗon tawi ko nden ɗon tawi ko ayare kono kadi wawde muñidde ɓe holliri ko laamu leydi Mauritanie oɗo saaha joni dari kay e gardugol on ɗon hoorejo leydi ndi Mouhamed Wula Cheikh El Ghazouani beele wawde kay ballade ɓesgu ngu kono kadi wawde notade ɓesgu ngu e kala kay ko sohlaji mumen jagorɗo ko fati hydraulique kankone o on ɗon biyeteɗo Sidi Ahmed Wuldu Mahamoudou o waɗi jillu tawi ko seedda hanki o ɗum ɗon de koto Nouakchott banggue rewo kam e Nouakchott banggue hirnangue beele kay oɗo saaha joni wawde yettade ɗin ɗon nokkuji e wawde kadi ƴewtidade ɗen ɗon golle golleteɗe beele wawde rokkude yoga e leeɗe e Nouakchott yoga e leeɗe tawateɗe Nouakchott wuuro lamorgo ngo tawi ko ndiyam labɗam jarateɗam o wawi yillade toon to wiyete Daranami tawi tawate koto Nouakchott banggue rewo kono kadi o yeehi ha toon to wiyete Cité Palace kam e yogaje leeɗe tawi tawate ko toon to Tavrak Zeyna ɗum ɗon koye Nouakchott banggue hirnangue o holliri tan oɗo saaha joni yoɓe ɗon golle kay mbaw yarude no hannirta ni saabu beele wawde kadi oɗo saaha joni wallude wonande ɓesguji ɗi beele ina mbawa hebde to banggue ko cohli ko e to banggue ɗam ɗon ndiyam labɗam jarateɗam jagorɗo ko fati e to banggue mahanteje kam ya garta biyeteɗo Mohamed Ahmed Haymoud kankone de o holliri tawi koye jillu o wonno toon to bak tawateɗo to wuuro Rosso Kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal holliri tan de ko ɓoyata joni o ma ɗen ɗon golle tawi ko pont hakkude guindi Mauritanie e leydi Sénégal ma fuɗɗo o holliri noon oɗo saaha joni tan so tawi kay on ɗon pont waɗama ko nafoore mawde wonande ɗen ɗon leyɗe ɗiɗi woni leydi Mauritanie e leydi Sénégal ma waw kay ɓeydande wonande kadi wawde newnande ɗin ɗon ɓesguji to banggue ya garta ha tenti kadi to banggue njulagu hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi ɗum ɗon kadi jeeya tan koto banggue jotodire wonande kadi jotodire moƴƴe gonɗe hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi o holliri de to banggue jutedi mum ma won fodde 1,451 métre ko ɗum ɗon de woni to banggue ndin ɗon no jutedi on ɗon pont kono kadi duumugol mum ma duuma fodde lebbi 30 kalis jaltinaɗo gam fewnude on ɗon pont ma won 87 millions tawi koye nder halis on ɗon biyeteɗo euro
jagorɗo ko fati njulagu kam e mbaylandi wondude wangotoɓe biten mamna ha mintu hamdi wuldu mugnas kankone de tawi ko ñande asedda hanki nde kikiɗo muɗum o wawi wadde ɗum ɗon de ko wiyete point de presse woni huccodirde e jayndiyankoɓe ɓe o holliri tan oɗo saaha ko fati e ngabbingol ɗin ɗon prix ji e nder leydi Mauritanie tawi ko prix ji to banggue guura ɗum ɗon ko wiyete maaro nebam diwliro sukara hani to banggue kosomeje kam e ɗum ɗon ko wiyete gueme ɓe tini no fewi wonande kay ngol ɗon ngabbugol ɗin ɗon prix ji ɗum ɗum ni woni sababu ha hoorejo leydi ndi Mouhamadou Ould Cheikh El Ghazouani wawi joɗodade e yogay jagorɗe beele tan oɗo sa joni wawde kay dañande ɗum peeje no hannirta ni yete koye nder hen kanko on ɗon jagorɗo njulago o holliri ɗin ɗon prix ji de oɗo sa joni maɗi mbawa ustede no hannirta ni saabu ko wiyete ko prix woni ɗin ɗon cogguji e nder leydi Mauritanie ɗum ɗon koko fixa woni ko prix ji dottaɗi e kala hunde ina dotta kadi ina anda tan holko foti wawde kadi yeyede ɓen ɗon noon tawi ko julankoɓe ɓe oɗo saaha joni hoto pin tan mbiya ina ɓeyda ɗin ɗon prix ji tawi de ala foof to pawi ɗum ɗen tawi kadi ngalana ɗum ɗon ko wiyete dalilu ko koye nder hen tan kanko jagorɗo holliri ɗin ɗon prix mbaɗi uste kadi maɓe mbawa wadde tawi koto banggue wonande ɗen ɗon diɗɗe jahoje e jeereji ɗi beele wawde kadi rewinade ɗen ɗon gueɗe beele kadi ina mbawa kadi ustade ha no hannirta ni beele kadi ɓesguji leydi Mauritanie goto foof ina wawa kadi wurde tawi ko gurdam gonduɗam kadi e to banggue neware wonande keɓal ɗen ɗon gueɗe guura e nder guendi Mauritanie. kabaruji to leydi Sénégal kalene sunare on ɗon biyetenoɗo Malen Thiam kam tigui wonno maire commune biyeteɗo Diouloulou tawate koye diwan mo Ziguinchor ko hanki aseɗo yalti aduna o yareteno koye duuɓi 80 caggal noon nde rafi juɗɗo wawi lelnudemo o tawateno koye kalanda kardi ɗum on ɗon biyeteɗo Moustapha Niass taw ko kam woni hoorejo suudu sarɗiji ndu guendi Sénégal o wawino wonde maire on ɗon commune guila hedde hitande ujunnaje e ɗiɗi tawi kadi to banggue jangde makko wawino nawdemo ha toon to dowlaji to leydi France ko nonne kayne to Canada kadi o wawi wonde toon to dowla Côte d'Ivoire caggal mum kadi o ligguima e o Banque Afrique ko fati e ɓamtare woni badda eɗen mbiya yo Allah yurmomo yafomo nannamo aljanna ko fati e ɗum ɗon kan ɗon haala taw ko on ɗon suka debbo Sénégal najo janggowo ɓurɗo ni ngardude e nder tawi koye étudiant ji leydi Sénégal kitali ujunnaje 2.9 ujunnaje 2.20 kanko jaari so e o dumunno foof hollitama tawi kay ko majjirnoɗo wonande ɓesguji ɗi toon to dolo France taw janggata e on ɗon lycée biyeteɗo Louis le Grand kanko noon ɗeɗo balɗe kay hollirama wonde o yitama ɗum ɗon ko caggal nde o jokkodiri e on ɗon jagorɗo guendi Sénégal on ɗon toppitiɗo ko fati e diƴƴe woni Serigne Mbaye Thiam joni o kadi o waɗi windande taw ni ko kanko jaari so nden ɗon windande fayi koye kaw makko caggal nde o salmini ɗum o holliri omo woni e jaam e cellal e kisal te kadi to banggue yagol makko ngol hollirta tan ko ala foof ko wawnere ala hen o wona kadi e porsaɗo e ɗum ɗon ko kanko tigui suuɓi ni ɗum hoore makko joni o noon o hollirama tan o yitama ɗum ɗon noon kadi e ngalngal nde majjere makko noon wawino kay dillinde dendagal ɓesguji leydi Sénégal woɓɓe ni mbaɗino seppuji ha toon to Paris France woɓɓe kadi mbawino kadi seppude ha toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal ngam kay wiide yo hundere nde reftina lawol beele tan no wawa kadi yitede joni o de hollirama kanko on ɗon suka debbo o wawi yitede tawi kay omo woni e jaam e cellal kam e kisal tawi ko on ɗon mo ganduɗa kam de noddiranno hoore muɗum ko nelaɗo biyeteɗo Daouda Ba moɓe mbiyata Baba Malaɓe Mbakke Ruhu ko noon tigui woni noɓe mbiyatamo kanko wino hoore makko ko nelaɗo nde guilan nen e ɗeɗo balɗe kala o wawino fawede junggo tawi noon o tuuma
ko wawnude kon ɗon cukalon tokoson jara won e duuɓi 14 omo détourna hakkillaji mumen kono kadi omo waɗay mumen ɗen ɗon gueɗe ɗe jadani e aada kono tan hollirama e nder caggal nde ɗum ɗon waɗa holkisoji ɗi yaltiri holliti tan ko on ɗon de o yettaki wonande kon ɗon cukalon kono kam ha joni omo jokki wonde e juuɗe dadiɓe ɓe gendi Sénégal goppen kan paten ko fate rafi covid-19 coronavirus mbiyen e ñalawma hande o hono no holliri jagordu cellal gendi ndi ko ujunnaji 250 e jeetato woni holkisanoɓe so gondani e ndafu covid-19 260 e jeetato ko ɓen goni tawraɓe ñalawma hande o ina gondi e rafi covid-19 ɗum ɗo noon de ina qime e nder temedere yimɓe ɓe ƴettuɗa foof hande o sappo ɓe tawi no waɗi piccal 40 e jeegom ina gondi e ndafu covid-19 e nder gendi Sénégal tawi ɓe yitaɓe ñalawma hande o hen temedere yimɓe ɗiɗo ɓen ɗon keeɓi rafi o koto banggue jotodirɓe e yimɓe wondunoɓe e ndafu ngu so tawi ko temedere jeegom ɓen itti rafi o koto banggue ɗum ɗon ko wiyete communautaire yimɓe raɓaɓe tawi kay hay goto anda hol dabɗo ɗumen temedere e 90 e nder ɓe cellano ɓe kefti cellal mumen oɗo saaha hande yimɓe 51 walla 51 neɗɗo ɓen ɗon ko tampuɓe ko ma ballite to banggue fofango e nder ɗiɗo waktuji 24 jawtuɗi e nder guinde Sénégal yimɓe jeegom mbasi pitali mumen sababu mum ko ndafu covid-19 ɗum ɗon yettini doggol wonduɓe rafi covid-19 e nder leydi Sénégal 24,720 wonduɓe rafi o taw hen ujunnaji 20,417 kefti cellal mumen 50 jaafoɗon 5,775 ko wasi fittali mum e nder ndafu covid-19 ujunnaji 3,675 oɗo saaha ina keddi e safruji e nder gendi Sénégal. Caggal guindi Sénégal joni o jabbotoɗen ko banimen debbo Fatimata Ba ɓinguel leñol tawi ko robino kabruji toon to leydi Mali. Kabruji men to leydi Mali puɗɗorɗen koye brigade de recherche mo rive gauche mo Bamako kamɓe de ɓe payi juuɗe mabɓe tawi koye gorko goto gandiranoɗo ko fate pewngol phobiaji tawi ko neɗɗo karaliɗɗe no fewi on ɗon gorko fewni kono wona valeur hono 5 milliards pawɗo tawi koye franc CFA tawi noon ɓe mbawi fawdemo junggo koye ballal population mo Bamako. Sukaɓe hamaliste en ɓe mbaɗi potital mabɓe e juma goto eɓe namdo hen hono démission jaborgal joguigal ko fate rewɓe sukaɓe hono noon famille ji hono madame Fat Bintou Fune Samake tawi noon eɓe namdogal ɗon jaborgal yo wat démissionné e wiide mabɓe tan e projet de loi tawi komo jaborgal ngal ƴetti ko fate no wayno jaɓande joomen inde ɗiɗi en ɓe no wayno golleji mumen e nder leydi Mali e wiide mabɓe tan no wayno ɗum moƴƴani e diine kono kadi moƴƴani e rendo. Ardiɓe CEDEAO no wayno de ɓe ciftina hono hoorejo laamu sabbude mo leydi Mali hono bandaw e gouvernement mum de no wayno tan yo teddin kuule sarɗiji ɗe ɓe nanodirno no wayno tan e yuɓɓinde sugngoji hooreji leydi e nder leydi Mali tawi tan koye nder lebbi 14 e wiide mabɓe tan no wayno hoorejo leydi no hani hen darade taw kala kono en falo ɗin ɗon sugngoji walla kono bonna ɗumen tan taw wawata waɗede. Tolno coronavirus e nder leydi Mali hoore bir 23 lewru silo hitande ujunnaji 2021 leydi Mali heeɓi kono wona 27 hesɓe tawi ko wonduɓe rafi coronavirus hono noon kadi ɓe keeɓi yimɓe 22 tawi ko selluɓe hono noon ɗiɗo kadi yaltuɓe aduna wonno ko kabruji men toon to leydi Mali wonno ko Fatimata Ba gam weltare ɓe fulɓe andudine ma. Fatimata Ba ɓinguel leñol golle maɗa jooɗi peewi to leydi Tchad caɗele hakkude remoɓe e aynaɓe tawi ko gonnoɗe hakkude mabɓe guila key e nder darorde nduɗo lewru silon ɗo gonɗen hollitama tan e oɗo saaha joni hono no holliri ɓen ɗon dadiɓe ɓe leydi Tchad caggal nde mbawi darade hen beele key wawde artirde jaam hakkude ɓen ɗon remoɓe aynaɓe ɓe ganduɗa e kala saaha pelɓodire muus ina mbaɗa hakkude mumen hani e pittaline mbase hen e nder ndin ɗon mbadiɓe kolliri oɗo saaha joni
de ɓe mbawi hebde dendagal jogitaje tawi kay ko fetelaji ɗe ɓen ɗon yimɓe jogino tawi kay ko civil en saabu tan famde ɓe oɗo saaha ɓe mbawa kay artirde jaam e on ɗon diwan ɗon ɗo goto e mabɓe foof heddi e jogade tawi ko jogitari muɗum on ɗon hoorejo leydi nigéria Mohamed Buhari kanko no wawi rokkude on ɗon ɓatake tawi ko faade e on ɗon hoorejo mo leydi Tchad Idrissa Déby Itnou addi ɓatake o ko joɗaniɗo leydi nigéria toon to leydi Tchad e nder hen caggal kay calminali kono kadi hollirde oɗo saaha joni nder kay rerɗude e moƴƴinde cehilagal hakkude leydi Tchad e leydi nigéria kono kadi oɗo saaha joni woni yidde makko ko beele kay eɓe mbawa rendinde wonande sembeji mabɓe ɗi beele wawde haɓade ɗen ɗon pelle waɗa boniyankoɓe tampinɓe on ɗon diwan to leydi Côte d'Ivoire ko fate dafu Covid-19 tawi koye ñalde asetare hankinde temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayo jeeɗiɗo woni yitaɓe hesɓe ne gondi e rafi Covid-19 temedde ɗiɗo e capanɗe tato e jeenayo ɓen kefti cellal mumen yimɓe ɗiɗo mbasi pitali mumen tawi koye wondunoɓe rafi Covid-19 ɗum ɗon yettinigol ɗon doggol ujunnaje nogas e jeegom ujunere ene wonde temedde jeegom e sappo e ɗiɗo wonduɓe rafi Covid-19 nogas e nayyi ujunere temedde joyyi e capanɗe jeenayyi e joyo ɓen ɗon kefti cellal mumen ko wasi pitali mum tawi koye dafu Covid-19 e nder leydi Côte d'Ivoire ɗum ɗon ko temedere e capanɗe nayyi e joyo ko ɓen woni wasɓe pitali muɗum en e rafi Covid-19 ha joni e nder kabaruji tawi koye nder dunde Afrique on ɗon biyeteɗo Ali Bongo Ondimba kam woni hoorejo mo leydi Gabon kankone o waɗi tawi ko batu jagorɗe ɗum ɗon ko ñande aljuma nogas e ɗiɗi lewru siilo ndu gonɗen ndu e nder hen tan ɓe kolliri oɗo saaha joni de ko fati e ɗum ɗon ko wiyete couvre feu woni ngal ɗon kuulal hirto lelo ma fuɗɗo e nder leydi ndi tawi ko ñalde altinare fande ma mbiyen ñalde amde fande ɗum ɗon koye ñalawma janggo tawi tuggata ko waktuji nogas jamma yaade kay waktuji 5 subaka ɗum ɗon ne kadi ko wiyete oɗo saaha joni wadde ɗen ɗon cuumorde e nder leydi Gabon ɗum ɗon ko alay saguel kala kay mo waɗani ɗum ɗon so nanggama koko fawate ɗum ɗon ko wiyete amende caggal dunde Afrique paɗen ko toon to jolam jaberi Portugal France Royaume-Uni e dowlaji dentuji Amérique Sin ko musidɗo men Ali Abouba jam ñallema jam hiire moon hettiyankoɓe Weltare TV jam hiirema Hamadia Pullo ko noon tigui kabaruji men jolam jabiri koto leydi Portugal pudortoɗen ko aleda hande nogas nayyi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho leydi Portugal tawani sumgoji mum taw ko subade hoorejo leydi ndi kono tan sikki ala hakkillaji kala nanggui ko gonɗo hoorejo leydi ndi taw ko ƴamtowo dawal mum ɗiɗi ɓal woni deuxiéme mandat ko kanko heɓata polgu taw kadi ko polgu laamu ngu ceerta saabu sondage uji kewɗi mbaɗama ko adi ɗiɗon sumgoji sondage uji ɗi kala kolliri wonde ko kanko gonɗo hoorejo leydi ndi biyeteɗo Marcelo Rebelo de Sousa ko kanko heɓata polgu taw ko polgu lattugu no fewi ko wawi wonde hen kala ko jamma hande ɓe keɓata résultat ji ɗi ha laaɓa wonde kay so tawi kanko heeɓi polgu sumgoji ɗi noon mbaɗa tigui koye saaha to saaha coronavirus heewi en oɗo saaha joni e nder windere ha tengti e dongre Europe siftinde on kadi fodde kene wona balɗe sappo joni leydi Portugal woni koko wiyete confinement total woni tigui yimɓe hewɓe ko hadnoɓe yaltude ha tengti hakkude région ngaji ɗum noon ma saabu ɗum noon ene huula tigui ma waɗe kulu huuli yimɓe hewɓe jaltata ko fate yaade suɓoyade bone kay hulde dabodiral walla cargol ngal ɗon dabodiral oɗon boroso biteɗo Covid sappo e jeenayyi sikki ala noon leydi Portugal ɓe jogui ko million ngaji sappo piccal jeetati woni 10,8 millions des électeurs woni tigui fodɓe yaltude suɓoyade woti horejo mumen koñe jamma hande o noon ma en gandu holno foti million ngaji yimɓe jalti kono tan ne sikka kam hakkillaji kala ne nanggui yimɓe hewɓe ma keddo nder galleji mumen hulde kay dabodiral oɗon boroso coronavirus koto leydi Chine paɗen aleda hande o koni koɓe faabuɓe leydi Chine ɓe keeɓi fartange yengtinde fodde sappo e goho sagata taw ko jukinoɓe nder less leydi woni woydu lugguindu taw ko métre uji temedde kewɗe métre uji luggeyde boyli taw ko boyli toɓe ciggoto kanŋe ɗum noon ko caggal kayde fettande mawde fettuno e on min to kanŋe siggate to funnague leydi ndi e nder oɗo région
région biteɗo Sandanga koɓe nogas e ɗiɗo neɗɗo noon mineur woni tigui siggotoɓe kanŋe kañum tigui juukidere ndin ɓundu guila joni kene wona jonti ɗiɗi saabu kay ko guila ñande 10 lewru janvier guila sappo lewru siilo ko guila nden kay ɓe mbawi jukkade toon sappo e goho noon ƴengtinama ñalawma hande o ɓe ƴengtinama noon eɓe tampi no fewi kono kamɓe ƴengtinaɓe kala eɓe gondi e wonkiji mabɓe sappo e goho nden ɗo heddiɓe nana tigui juuɗi jiile e nder ndiɗon luggendi koto leydi France paɗen Jean Castex ko horejo ko Jean Castex ko jagoɗo leydi France kalfinaɗo ko fate cellal aade leydi ndi ñalawma hanki o holliri tigui wonde oɗo saaha joni leydi France fuɗɗima ñakkude fodde kene ɓuura fuɗɗima ñakkude kene wona million neɗɗo ko fuɗɗi ñakkede haɓade oɗo brosse coronavirus koto dowlaji dentuɗi Amérique paɗen dowlaji dentuɗi Amérique noon hollirama tigui ñande 6 lewru février darto non ɗo ko ñande hen fuɗɗoto procès taw ko procès destitution woni tigui libde ha laaɓa oɗon Donald Trump mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi so tawi kay waɗama destitué ɗum noon ma saabu kay kanko Donald Trump o wawata ƴamtoyde lefol laamu e suggoji tijjaɗi goɗɗi kanko Donald Trump noon holliri tigui wonde kalan feere ko baɗowo haw arta ardade leydi ndi ɗum noon so tawi kay ɗum laatima waɗama destitué ñande 6 lewru février ɗum firtiti ko kanko Donald Trump wawata artude jeeyede kay e ɓeɗon électeur to ɓe noon tawa kadi ko gemmattoɓe ƴamtoyde lefol laamu ha joni koto dowlaji tentuɗi Amérique keddoto en suudu congrès mabɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi validé kamɓe kala e oɗo saaha ɓe mbaɗi confirmé ɓe jaaɓi wonde ko oɗo biteɗo ɓalejo taw ko biteɗo Lloyd Austin noon ko ɓalejo yo kay cuɓaɗo e oɗo saaha joni ardina suudu ardina nokku biteɗo Pentagone kamɓe suudu ndu ɓe mbaɗi ɗum confirmé koto leydi Belgique paɗen laamu leydi Belgique ɓe kolliri tigui à partir de altine janggo o dendagal ɗanne caggal leydi tawa kadi ko ɗannede ɓuurani jojjude koko waɗete interdit e nder leydi he foof noon ko haɓade cargol oɗo mboros coronavirus ha tengti noon e oɗo saaha joni mboros kesso peñƴo e nder ɗen donglo Europe koto leydi Royaume-Uni paɗen yimɓe nayo e ñawama tawa kadi juuɗe mabɓe tuuma tigui koye juuɗe tuuma tigui ko jeeye juuɓe muddude e wargo fodde 34 émigrant vietnaɓe kamɓe noon ɓeɗon nayo ñawaɓe kamɓe kala ɓe taƴanama mone mabɓe foof ne lo duuɓi no gasi jeeɗiɗi e kasso koto leydi Allemagne paɗen leydi Allemagne noon ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o ɓe wonde ɓe ɓenni bar didol kene ɓiye 50 ujunere neɗɗo ɓe rafi coronavirus yoɓi pittali men ɓe ɓenni oɗo saaha joni ɓe guila ñalawma hanki ɓe ɓenni 50 ujunere neɗɗo wasɓe pittali men taw ko coronavirus yoɓi pittali men koto leydi Russie cakkitotoɗen leydi Russie noon e oɗo saaha joni guila kay Joe Biden heeɓi polgol laamu leydi Russie e gardugol Vladimir Poutine ɓe kollirin tigui eɓe paari e oɗo saaha joni gollodade hano hannirta ni e laamu leydi dowlaji tentuɗi Amérique kono noon de guila ñalawma hanki o guila kay seppoji gulɗi jaw mbaɗa e nder leydi Russie e nder dendagal guure mawɗe kala tawateɗe nder leydi Russie taw ko seppoji hollirde kay soutien wonande oɗon biteɗo Alexis Navalny hulundiyanke nangaɗo e oɗo saaha joni dumba e nder kasoji kamɓe leydi laamu leydi Russie noon ɓe joofi fiɗendu ko ambassade dowlaji tentuɗi Amérique e consulat ji mumen ko kañumen tigui mbawi tigui yuɓɓinde ɗina seppoji saabu kay ko ɓen kolli waktu ɓen kadi ko ambassade ɓe joofi fiɗen noon wonde ko ambassade dowlaji tentuɗi Amérique ko kañum tigui rokki waktu kañum kadi rokki nokkuji holliri nokkuji ɗiɗon seppoji to poti wadde ɗum noon e oɗo saaha joni laamu leydi Russie holliri hen mette mum no fewi ɓe joofima feɗendu laamu leydi Amérique saabu kay hollirde wonde ko ɓen juɓɓini ɗiɗon seppoji gam yidde dillinde leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men jolam jaɓeri ko musidɗo moon sehli moon Ghali Abouba ketkima laki jaam adi Abouba ko anuddi kumbitale kikiɗa hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia karallagal Saydou Abouba bandi men debbo Fatimata Ba leydi Mali Ghali Abouba jolam jaɓeri yo jaam Allah hirane noon jarama e kettugol